weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgol to belendendi to ganki to tulde baali to wuro djibi alpha to seyyena to seyyena wuro molo to seyyena gabaɓi to wajjo vosoyaɓe to gurjuma to sincana gurjuma to dar salam ko on takkusan juula ha to galle ceerno aman nene to kay haydi ko on takkusan juula ha to galle ceerno amadou tijane alpha mamma siley ba to moddarna kay haydi ha to galle samasa to killinkare ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabruji men to leydi Mauritanie Jamila Mansour tafnoɗo landa tawassul jaltude landa ka ha laaɓi e oɗo saaha kay gonɗo e fewe tawde landa muɗum omo tawe o waɗi jillu makko to kay haydi nawnomo toon noon ko juuroyade e duwonoyade kay jinnaɓe sukaɓe usnoɓe e seppoji bannodi ñande kay ñande résultat ji sumgoji hooreji ɗiɗi jaltuno to leydi Sénégal service commercial mo tiwa wona ɓe duppi fodde nogas tati tonnes marchandise uji gueɗe ñameteɗe e produit ji cosmétique tawa ko ɗi appumuma gasi eɗi moƴƴani ɗum no waɗama duppama noon fodde nogas tati tonnes to leydi Mali ma jaaha to leegal bitegal Lafiya Bougou tawategal to Ségou ko tana musɗo waɗi toon aseta hande o ko huɓere étage wonno nde mahede kañum kay yani e yimɓe ko famdi kala yimɓe jeeɗiɗo mbasi hen pittali men kedde habruji men joolam jaferi ma jaaha to leydi Palestine jeen ha to leydi Russie to dawɗa cittentude Amérique bisimilla moon e kerki hotodirte joni joni piren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare tv ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinde ɓalwal e danwal kala labde reedu malaɗo woni ceerno Djiby Sy Allah lubrimo gandal yoga e rafiji tawateɗe ɓandu neɗɗo ɗiɗenɗo fonno oppirede seeke yaltine o rokkuma leɗɗe ɗe jalta ha laaɓa tawa reeduma seekaka ha jira guite maɗa ceerno Djiby Sy ne safara rafiji kewɗi ɗi jiida cirola wonduɓe kista fibrom dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartaraɓe kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum ko sappo e tati rafi yaltata ma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo sa ƴetti ɗum ko sappo e jeenayi rafi yaltata ma ha laaɓa fannu tataɓo noon ko kawisaji Allah sa ƴetti ɗum fodde temedere rafi ne yalta ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo woni ceerno Djiby Sy so yannama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ene andine dendagal kilneɓe mum e oɗo saaha joni omo tawe to kay haydi noon mo tawe to leegal bitegal kebbe sara école kesomo leegal kebbe lawol faade likseyba gorgol ceerno Djiby Sy ne andine dendagal kilineɓe muɗum wonde dendagal rafi mbawɗa wondude e dendagal haaju mbawɗa wondude kala alhaali makko sattani saabu ko mbawɗa wondude foof ɓurata ujunnaje 6 taw ko uguya so tawi ko leydi Sénégal e ñamoɓe leyɗele haali CFA kala safara ɓurata ujunnaje 2 CFA ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo woni kala jiɗɗo jokkodirde e makko kanko ceerno Djiby Sy so tawi noon ko to kay haydi e to wawi wonde kala so banggue appel et WhatsApp kala ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko wone nder ɓerde ma ha cikka ko toon hooɗi listihar leydi Mauritanie ko ujunere ugoya walla kartal crédit ujunere keefa mbaɗa ɗum e WhatsApp neldamo ceerno Djiby Sy noon so tawi ko ñamoɓe leydi CFA leydi Sénégal e ko taari ɗum kala listihar ko temedde 4 mbuɗo woni 2000 francs CFA omo jogui numéro Wave e numéro Orange Money so tawi a lumbi hen haalisma ma o woni listihar ha no hannirta ni
o numéro mbatta ko 00 221 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy ne yawran dendagal rafiji goɗago kala yawɓe yitade koyemen ustaraɓe goɗago e jippiɓe leecce kala e on fanno mo jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirda ƴetta ɗum joni joni mbiya alhamdulillah rabbil alamin ceerno Djiby Sy ne andi dendagal kilile mum wonde base makko tawateɗo nakshode ne golla hano hannirta ni ene tawi ɗon miñi ko almudo makko ne wiye ceerno Alassane Sy ko nunɗuɗo ganduɗo golle ɗe numéro mum téléphone ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo woni mbadden dando faade makko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadidire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jindeji ko gando bindi ko laaɓaɗo leɗɗe ko jaadido ɓallo walla danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ne safara rafiji kewɗen jiida ciirola wonduɓe koyɗe musoje ɓalli musoji keceje musoje yanoɓe barogal eɓe siɗineji mbahlide koye mumen kala ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude on ɓurdata balɗe tati tawa wi alhamdulillahi rabbil alamina so tawi o kay oɗon maldana ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko jawranɗo rafiji gorago ustaraɓe gorago yawmo yitade koye men e jippiɓe leecce kala omo jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto mbiyete ko meeɗi moosa yarat walla muuɗa joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni omo jogui leɗɗe goɗɗe urete sa urima ɗum joni joni jiɗɗa hoore maɗa en mbiyete ko yeddi ƴeewa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ene tawe oɗo saaha joni to Nouakchott to base makko légal 6e hakkude robin 4 e robin 5 kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 46 94 21 91 so tawi noon ko yimɓe jokkodire makko to banggue WhatsApp numéro makko ko numéro leydi France mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji base makko to Dakar ne golla hano hannirta ni ne tawe ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum téléphone mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui base muɗum tawe to melga Mauritanie ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗon sehil makko ne wiye Amadou Dia ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe taweteɗo joni to melga taweteɗo saaha joni to Dagana numéro mum téléphone mbatta ko 77 537 79 28 so tawi a jokkodire mum dendagal koyɗe leɗɗe koyɗe musoje keceje musoje leɗɗe gora kala sa jokkidire makko ma heeɓa hano hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji kollaɓɗo reedu ko mallaɗo wune mbadden damɗo faade makko kawis mawɗo ekkiɗo hen nalliki mbiyaki gorelte ko haako moƴƴo iwruko to koredinnooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen hutortoɓe gorelte mbi'i alhamdulillah yoga hen ko joguinoɓe ñabboji kawniɗi no feewi yoga e docteur en mabɓe kolliti hol o safara mon jiituɗon a neɗɗo tuƴiɗo joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru prostate yoga e ñabbuji goɗɗi kala hay janowo kala mum de so jokkodire gorelte ma yiito hoore muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwruko to koredinnooro ari ko wallude e safrude ha moni kala tina hoore mum a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa so tawi jiɗɗa ko hebde ko laaɓi ko fati gorelte jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www point gorelte ma janggan hoorema kala muma so tawi noon ko tonggode gorelte gonɗa koto Italie jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 856 67 39 so tawi noon gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré plus 34 643
29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Mbour jokkodita koye Saydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori jokkodita koye Salif Diallo 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodita koye Khadijatou Guissé mbatta ko 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodita koye Amadou Thioban mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayde 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ko safara tan woni e moɗoma. Kettude kaburuji mon e demgal Pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone asetta sappo e tati lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habaruji mon e demgal Pulaar e sawte ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue net e ɓosoje woni YouTube ko ɓeñi men sehil men Saydou Abouba hono mbirɗi gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗoɗen ambassadeur joɗaniɗo leydi France e nder leydi Mauritanie to Nouakchott o mawnini aljuma hanki o fête ko fête nationale de la République française yimɓe gouvernement hewɓe noon bismama tawtorama kadi mbawi notitade e oɗon cérémonie nder bismaɓe noon teske hen ko wayno jagogal kalfinagal ko fate gueɗe caggal leydi jokkodiral leyɗele woni tigui ministre des affaires étrangères hono Mohamed Salem Wula Merzougo wondude jagogal kalfinade ko fate défense nationale ndi hono Hannena Wul Sidi wondude jagogal kalfinade ko fate ngulagu e touroni commerce et tourisme wondude conseiller à la présidence de la République wondude conseillère du premier ministre wondude secrétaire général du ministère des affaires étrangères et ambassadeur directeur général de la coopération bilatérale wondude directeur département en charge de l'Europe et directeur protocole d'état ɓeɗo kala mbawi bismede notitima kadi e oɗon cérémonie caggal noon de ambassadeur o bismi hoɓɓe muɗum caggal nde o ƴetti konngol makko o bismi hoɓɓe ɓe kala o rewni hen ko wadde félicité Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie jamtannoɗo deuxiéme mandat o waɗimo félicité noon e polgu makko heeɓi caggal sumgoji bannoɗi ñande nogas jeenayyi lewru juin 2024 ko noon kadi o waɗi félicité dendagal ɗina biriji ɓe o yaduno kay ruma jariɓe ɓe o yaduno ɗaftodira kala e nder ɗiɗon sumgoji o ko félicité kadi dendagal cate kay tambinoɗe sumgoji ɗi ko wayno CENI woni commission électorale nationale indépendante e ko wayno conseil constitutionnel e ko wayno happa e dendagal ardinoɓe dan bureau ji de vote ɓe kala o holori kadi ha joni wonde kanko e dendagal gollediɓe makko kanko ambassadeur o e dendagal gollediɓe makko kala o holori kay eɓe kesɗitina jokkodiral mabɓe e gollodiral moƴƴal hakkude mabɓe e mo hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh Al Ghazouani e dendagal gouvernement ma kala o jarni kadi Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie tawi kadi kañum woni hoorejo fedde union africaine e darde muɗum dari kay no Afrique ƴellotiri eno jaam e duumori e nder Afrique kala ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen ina wayno deeƴe kay fuɗɗima artude hano hannit ni oɗo saaha joni toon to kay hayri caggal dillere wannode toon ñande jamma goho ene wiyata ɗiɗi lewru juillet ha waɗino yimɓe basɓe hen pittali men e hewɓe kadi nagganoma hen hay sinno kay hullirama ɓe goppitama e oɗo saaha joni deyre fuɗɗima artude toon kono ha joni teske tigui hulhuli walla fayren tawi toon Jamila Mansour noon ko goto kay yimɓe dawrugol tawi ko tafnoɗo landa tawasul hay sinno kay o yaltino ka ɗon landa ha laaɓi watte oɗo saaha joni
tafi ko lamde makko gotka kanko Jamila Mansour noon e yaadiɓe makko ɓe jaɓi koyɗe mabɓe tigui ɓe jettima toon to kaya iɗi nayiɓe toon noon ko yaade kay joddoyade e duwonoyade jinnaɓe kay ɓen sukaɓe wasnoɓe pittali mumen e nder ndeɗon dillere ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono directoire campagne Biranta Abeydi ɓe kolliri tigui wonde ɓe keeɓi ujunnaji ɗiɗi e temedere ujunnaji ɗiɗi e temedere capanɗe nayyi e goho bureau de vote e nder leydi Mauritanie ɓe mbawi hebde kay dendagal ɓe keeɓi résultat ji ɗiɗon bureau ji de vote ɓe kolliri ene wayno 87% e nder bureau ji e nder temedere bureau kala hen nder temedere bureau hen capanɗe jeetati e jeeɗiɗi ɓe keeɓi résultat ji mum hano hannirta ni ɓe kolliri noon e nder bureau ji seeɗa keddiɗi ɗine haysinno kay yimɓe mabɓe galano toon ɓe mbawi gollodirde e ɗen taw ko landaji lunda keddiɗoɗi ɗi haɓe mbawi hebde résultat ji ene wayno tan ewɗo saaha joni ɓe kolliri e nder temedere tesir temedere nder temedere kala woni 100% e dendagal bureau ji résultat ji ko bureau ji de vote ɓe keeɓi résultat ji mumen hano hannirta ni ɓe tuumi noon eɓe tuumi noon wonde kay seni hadde ɓe kolliri noon wonde kay eɓe jofifeɗe noon seni wonde haali yimɓe mabɓe kay hewɓe fodde kay 50 bureau di birana yimɓe mum kaɗama nadde e nder ɗiɗon bureau ji kaɗama kay tawtorede ɗi vote ji e nder ɗiɗon bureau ji hono ɓe kolliri kadi ɓe mbi noon e nder bureau ji jeeɗiɗi tawi hen bureau ji ɗiɗi tawe to kay haydi ɓe jii yimɓe kay ne gara ne gadda carte d'identité ji taw wona carte d'identité ji mumen ene gotira ɗina carte d'identité ji e nder bureau ji jeeɗiɗi mbiɗen hen bureau ji ɗiɗi ɓe kolliri ne tawe e nder nakcota ɓe kolliri noon bureau ji kewɗi laamu ngu hutorima hen sembe e hiwtirima toon sembe e ndol dolago riwde représentant ji mabɓe e hadde yoga e yimɓe mabɓe yettade ɗiɗon bureau ji ɓe kolliri kadi bureau ji kewɗi goɗɗi fictive woni bureau ji ɗi godani mbaɗama guila to Wadanaga ha to Boutelmide ha e yoga e nokkuji e nder leydi he kala e nder ɗina bureau ji noon hollirde kay wonde kay taux de participation mumen yettima e nder temedere sur temedere woni 100% ete hay kalta hay bulletin nul goto yiyaka e muɗum hay bulletin neutre goto yiyaka e mum tawa ɗina bureau ji ɗi o haali ɗi poppa holliri ko en faveur de hoojo leydi ndi Mohamed Cheikh Rawlani yidde wiide tan wonde ɗiɗo sumgoji mbaɗaɗi résultat ji dokkiraɗi ɗi ɗin ndewani lawol sumgoji ɗi ɓe kolliri ene keewi guyka no fewi koɓe wujjaɓe hono no holliri kay ɓen tawa ko tambinoɓe Rouma Diaby woni directeur campagne on ɓiteɗo Birane Da Abeydi ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen jen ha to Kanela sukaɓe élevage nayyi nangaɓe jangga nanggama e tangama to taw ko janggannoɓe to nokku biteɗo CM woni collège d'enseignement moyen mo Kanela ko sukaɓe noon wannoɓe baccalauréat mumen kamɓe nayo kala ɓe nanga kamɓe nayo nangaɓe kala koɓe wannoɓe kawguel mabɓe haɓe keeɓi guel ɗon kawguel e nder ɓen nayo nangaɓe hen goto kañum ni arno premiére kañum arno premiére ko debbo kañum urno hewde toɓɓe e nder oɗon centre kala ko goɗɗo kadi e nder mabɓe on noon ko kam pasnoɗo kay ko keɓnoɗo kawguel muɗum tawa kadi ko battuɗo deuxiéme tour nayo nangaɓe kala kamɓe kala noon mbiɗen koɓe heeɓe baccalauréat mabɓe ɓe nanguira noon koko fati tricherie woni guyka e nder guel ɗon kawguel garɗo premiére o centre o noon so tawi kadi on heeɓi mention très bien goɗɗo noon mbiɗen heeɓi ko section woni ko battowo deuxiéme tour kamɓe kala noon eɓe nanga eɓena tawe e juuɗe laamu kamɓe goni ɓen noon kamɓe nangaɓe noon hen goto ne wiye M yette Dia ko on woni garɗo premiére centre o goɗɗo o ne wiye A ene yette Aw e goɗɗo ne wiye A ko Touré yettete e goɗɗo ne wiye M yettete ko Jeeyi ko ɓeɗon naya woni teɗaɓe ɓe udditno noon ko groupe WhatsApp eɓe mballodira e sehilaɓe mabɓe à distance ko wayno kay biteɗo IAB o noon admi ko section deuxiéme tour e série muma SD jury 1069 on noon nanga ko nanguira ko téléphone mum portable e nder classe ene waɗi épreuve taw ko épreuve physique chimie baɗaɗo corrigé caggal nde o nanga noon taw kadi nanguima ko inspecteur biyeteɗo Sangana Djouma on ko IA mo Louga kañum nanguimo on noon tefti téléphone o totti enquêteur uji ko
ko indara téléphone non be bari ndewmi takel habe nangi kay be don de gollitno woni be don nayo nangabe tona to kanela ha joni ko leydi Sénégal kedren auditeur banno cour de compte wadi auditeur cour de compte wadi audit ko fati kay e prise en charge médicale wonande kay be cellani ta ko liggotobe agent ji état liggotobe e laamu fonctionnaire ji ona auditeur badal nona be kolliri tigi tuggi daw auditeur wala ko tuggi 2014 ha yetti 2018 be kolliri non ko be tawi e der enquête mabbe ko ne hulbini no fewi sabu ene hewi lamdam ne fakiti lamdam no fewi ene burti kerola be tawi nona ko be tawi to nona ko wiya tigi wadama tigi prise en charge e ona fanno taw kadi rawani lawol be kolliri ko fodde no gasi didi milliard ko be tawi to na tawi kadi contrôle tawi rawani e contrôle direction de la solde non ko honande rawani lawol ha joni ko leydi Sénégal kedren jeen ha to falde Podor peti ko commune tawatedo to rewo leydi Sénégal ene tawe nder département mo Podor e be tawe non e sunare mo ne fewi ko goski bietenodo ndaw kanyum tigi yitama ene changol ene humba e wala nder mayo tawi o wondani e wonki makko to wuro witengo Mbolo Biram to wuro jeytana ko wuro witengo Mbolo Biram kanko non ko gardien projet agricole wuro witengo Jaba non waddani Mbolo Biram e gardien wuro ngo non bien gardien projet wuro witengo Jaba e jom suudu makko non ene tawe odo saha joni e juude tadibe caggal kay ene mbadi garda vi be non tuma tigi wonde ko barantuma ko bena juuri men moddi e ngodona wargo enquête nona holiri wonde ne tuma kay wonde tigi odona gardien projet agricole ene yaltideno e jom suudu makko be tiskam tigi be meri nangitede kadi e nogi nangitede be gondi dum non ene hakkillaji kewdi ne nangi kay wonde ko wargo taw ko on wondude e jom suudu kanyumen jobi fittano makko odon non mo goski mum yita loskoji ne jokki hen ha joni ko leydi Sénégal kedden combat taw ko combat lamba burdo kay fadede odo saha joni nder leydi Sénégal burdo tijjede hakkunde bitedo Balla Gaye e Tafatina on combat nona taw kadi biidena hakkilaji yimbe kala koy hen ngoni on combat damini tigi wadde ko nyande no gasi golewru juliet ndugoni dubbe damini fo digi damini tigi fobnodirde tono to be biata arena nationale mo Dakar coggu non ko fati biyeji natirde odon arena yabde wonande kay yidbe yeboyde odona combat cogguji beji di e odo saha joni puddima saktede hollirama nona beji di kodi catégorie ji naya kodi catégorie ji nayi catégorie gadan o non ko ben witebe amateur woni tigi tawi ko wonobe tigi tawi ko wono amateur wona biye mum non ko 6000 francs CFA 6000 taw ko dartobe tigi walla wonbe tribune ona tribune non mo ala tiali so tawi ko deuxième catégorie woni catégorie dida bo non biye mudum ko 15000 francs CFA woni ujunnaje tati CFA ujunnaje tati CFA yenna non tawa kadi ko tribune couvert so tawi non ko troisième catégorie non ko annexe loge ona biye mum ko 30000 francs CFA woni ujunnaje jeegom so tawi non ko catégorie nayabo on ko catégorie annexe loge officielle to non biye mudum be kolori ko 75000 woni sappo joya ujunere ko dum woni biyeji nay catégorie biyeji nay ko fati odo combat hakkunde Balla Gaye e Tafatina ha joni ko leydi Sénégal kedren Seydina Oumar Touré kanyum woni directeur général ASP woni agence d'assistance de la sécurité des proximités o yettima aljuma hanki o to Touba o yano ton non ko yanode kay ko juuro yaade khalifa général des mourides hono Serigne Mountaga Mbacké o subi non ko aljuma hanki o woni aljuma gadano taw ko hitande hesere aljuma gadano e nder nde do hitande hesere wiitede hitande ujunere e temedna capande nayya e jeegom caggal fergo nelaade men sallallahu alayhi wa sallam khalifa onona hono khalifa onona Serigne hono khalifa onona taw kadi kany woni khalife général des mourides bismillah mamo joddima e makko doni mamo donima kadi dendangal leydi Sénégal kala dendangal ummal islam donima winderne kala kanko Seydina Oumar Touré nono o wadi ziyara onon ko to o wadi ziyara makko kadi to juma mawka o yettima kadi to galleji diine kewdi o yettima to commissaire principal hono bitedo Jeggena Sena o yettima kadi chef de service
service de commerce service commissariat spécial bitmo de Touba kono kadi o yehi ha to préfet Khadima Ana o yehi to commissaire Aliouna Tall kañum gardiɗo commissariat urbain mo Mbacké o yahani goto noon omo yaaduno e c'était timmuɗo no feewi e c'était timmuɗo no feewi mo yaaduno e c'était timmuɗo no feewi woni ɓe o yaaduno toon ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen service régional du commerce mo Saint-Louis ɓe jippima e jeehe jeehe woni jeereji tawateɗi e nder Saint-Louis aljuma hanki o opération noon ɓe mbaɗi toon opération noon ko ƴewde kay so tawi prix ji kesiɗi laamu ngu yamiri yo yeeye so tawi ɗiɗon prix ji commerçant ji ene kormi ɗuma walla ala ɓe tawi e nder hen noon e nder descente mabɓe noon ɓe mbaɗi saisi ɓe teeɓima 104 bidon nebam hen bidon kala ko litre ji nogas ɓe mbawi nangude kadi tonnuji 6 maaro wondude e tonnuji 4 tawa ko sukara ardi service o noon ko biteɗo docteur Ousmane Diallo ko kañum woni chef de service régional du commerce mo Saint-Louis o holliri noon ɓe mbaɗi 120 jeeɗiɗi magasin ɓe wiciti ɗumen tawi hen nogas jeenayyi ko yeeyoɓe grossiste en nogas capanɗe jeenayyi e jeetati ko yeeyoɓe détail capantati e jeegom commerçant mbaɗama convoqué ɓen noon tawa tigui kormaki ɗiɗon tawa ko prix ji ɗi laamu ngu yamiri ha joni koye on fannu keddoɗen jehen ha to Tivaouane service départemental du commerce mo Tivaouane kañum enen caggal nde teeɓino marchandise uji kewɗi ɗi ndewani lawol taw ko ɗi happu mumen gasi e marchandise uji cuutuɗi wondude e marchandise uji cosmétique woni papeterie ɗi moƴƴani fodde kene qime e nogas tati tonnes marchandise uji ɗin foof noon ɓe duppi ɗum waɗama ko wiyete incinération duppama ɗum noon ɓe koliri jaari oɗoɗa marchandise duppaɗo ko nogas jeenayyi million ne fawite medde nogas jeenayyi million woni 29 millions 605 mille francs CFA Mamadou Thiam kañum woni cikko préfet mo Tivaouane on wawi ardude tawtorede oɗon cérémonie o yetti noon o jaani ɓen agent ji commerçant ji kay dariɓe agent ji commercial de service commercial dariɓe kay darde mumen hano hannit ni ha mbawi tettude ɗiɗo marchandise uji ɗi ndewani lawol mbawi duppede ɓe kollira tan emo andinaɓe tan wonde omo yaade mabɓe nde ɓe jokkata golle mabɓe paytinde balini hendene ha joni habaruji men e demgal Pulaar seno mima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paaden jeen ha to Ségou to leggal bitengal Lafiabou ngal Ségou ko tana musɗo waɗi toon asata hande sappo e tati lewru juillet 2024 ko immeuble goto gonnoɗo e tawoni huɓere toggodirde huɓere étage wonnode mahede kay ko chantier ko kañum tigui yani e yimɓe tana o waɗi ko sanga 10 heures ko famdi kala yimɓe jeeɗiɗo mbasi hen pittali mumen tawi hen tato ko rewɓe hen tato ko sukaɓe kamɓe mayɓe ɓe foof noon koye less huɓereɓe ɗuwino woni ɓe cakkino saaha kay nde huɓere nde ɓe cakke mum caggal nde ƴiwode hewde ndiyam no fewi tawi kadi ko yaadude e hendu mawdu no fewi koye ɗum noon saabi ɓe dogui sukkade ɗuwade less ndeɗon huɓere koye gan sanga oɗon chantier gonnoɗo e mahet taw ko huɓere étage yani e mabɓe yimɓe hewɓe noon taw ko nden protection civile woni sapeur pompier en mbawi nottade hen yimɓe hewɓe kadi tawi ko jambureɓe woni tigui volontaire uji garino gam yidde wallude fabade kayya ɓen yannoɓe nde huɓere yani mumen oɗo saaha joni noon mbiɗen yimɓe jeeɗiɗo mbasi hen pittali mumen ene huula tan ma bilan o ɓeydema e gartu e oɗon habaru ha joni ko leydi Mali keddoɗen ñande talata jeenayyi lewru juillet 2024 gonɗen ɗo mofti jaɓɓinoma délégation laamu taw ko délégation mawɗo no fewi addunoɓe toon noon ko wadde kay cérémonie kay wadde lancement ko fati projet ji kewɗi tawi ko ɓamtoji kay falde moftinde e nder hen noon ene tigui ko fati kay e pawgol toufere arwenide woni puɗɗugol guidugo taw ko galle moɓe mbiyata galle ñawore woni maison de justice maison de la justice mo toon mo mofti ko ministre de la justice noon et des droits de l'homme hono biyeteɗo Mamadou Kassogué kañum fawi toufere arwanide nde e kañum e yimɓe mum noon ɓe jaɓɓama toon jaɓɓugal paydingal no fewi dendagal diwana moftinaɓe kala ɓe kolliri hen weltare mabɓe mawde no fewi ɓe kolliri noon oɗo tribunal walla mbiyana oɗo maison de la justice gonɗo e mahede kay ko jaaru golle ɗe kay finance ɗum ko société walla ko catala bitegal e Cap Sahel kañum finance golle ɗe ha joni ko leydi Mali keddoɗen
Yacouba Traoré ko gonnoɗo président directeur général agence nationale de l'aménagement des zones industrielles zone industrielle e goɗɗo ne wiye Makoye Sissoko on ko ancienne directrice générale agence o ancienne directrice agence o wondude kay e biteɗo Alpha Makital informaticien wondude Aissatou Mahama Traoré on ko agent commercial wondude Mariam Sangare kañumne ko agent commercial catangal kamɓe kalnoɓe darinoma ñande jeetati lewru juillet gonɗen du yeeso ñawoɓe ɓe ñawira noon ko tumede kay dirtinde e borjingol ngaluji laamu tewni kalisa dendaɗe woni ko wiyetede bien public e nder ñawore he noon kamɓe e nder ñawore he noon kanko Yacouba Traoré e wonɗo goɗɗo ne wiye Alpha Makital ɓen ɗiɗo mbawi labbinede nder ñawore he goppitama so tawi noon ko heddiɓeɓe ko wayno Makoye Sissoko directeur gonnoɗo directeur général catal ngal e Aissatou Mahama Touré e wondude Mariam Sangare ɓe noon ɓe nanggama ɓe ñaama mone mabɓe foof taƴanama duuɓi joyi e kaso ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar c'est habaruji men ɗemgal Pulaar senumima to leydi Mali habaruji men jolam jaɓeri ko to leydi Palestine paɗena aseta hande sappo e tati lewru juillet 2024 Hamas catala Hamas holliri wonde Palestine naɓe hewɓe kayi mbarama tawi kadi koye bombardement baɗa toon to nokku bite wuro witengo Khan Younes tawi ko bombardement mo koninkoɓe leydi Israël mbaɗi e mabɓe ɓe kolliri noon ɓen noon koninkoɓe Israël noon ɓe toɓɓu noon ko camp taw ko camp dogamol tuyen walla dogamol réfugié ji walla camp déplacé taw ko dognoɓe Gaza toon hakkude taweteɓe to hakkude Gaza Israël noon holde tigui wonde waɗi bombardement kono toɓɓi tigui ko ɓen taw ko witeɓe membre de sécurité civile ɓe Hamas yimɓe hewɓe mbasi hen pittali men hewɓe kadi mbarmi hen koto leydi Russie paɗen drone leydi Ukraine aynima missile goto e dépôt carburant mo leydi Russie ɗum ko jamma aljuma hankine wiyata subaka aseta hande dépôt o noon ko sumi ha wonti lewlodu omo tawe ɗon dépôt oɗon tawe nder région biteɗo région mo Dostov en tawe to banggue worgo leydi Russie waɗani mayɓe waɗani barmuɓe kono noon hollorama kam kaake kewɗe e marchandise matériel kewɗo wawi tigui tilfade hen koto dowlaji tentuɗi Amérique udditena habaruji men to Joe Biden ko horeje dowlaji tenduɗi Amérique ko candidat kadi landa démocrate en ƴamtoyowo deuxiéme muɗum mandat mo yiiɗi kay deuxiéme makko mandat ko tigui heno gemmini e nder no hollirama noon ko yimɓe hewɓe noon e oɗo saaha joni ko fuɗɗiɓe sikkitade to banggue hakkille makko to banggue cellal makko hollirede kay wonde o fuɗɗima hebde duuɓi o naywi kadi ɓe jogui sikki kay wonde oɗo saaha joni o watti perdude réseau e kala saaha hewɓe noon puɗɗima kay sikkitade wonde kay omo joga puɗɗima sikkitade kay jogademo hattani wawde ardade leydi ndi walla wawde gembanade landa démocrate en kanko noon ñalawma hanki o aljuma hanki e nder meeting makko mo wonno to état biteɗo Michigan ko état mawɗo fewi kewɗo fayida wonande ɗiɗon sumgoji hooreje leydi e guila toon noon kanko Joe Biden o holliri tigui yimɓe hewɓe joguiɓe kay ko fate sikki ko fate cellal ɓandu makko omo selli omo wiwen kadi omo jogui hattani ardade leydi ndi omo andinaɓe kadi ha joni wonde ko jokkuɗo gembade kay gembanade sumgoji ɗi wonde candidat landa démocrate en kadi omo weɓe tan yoɓe ndeñu hakkillaji mabɓe kadi ko keɓowo polgu e nder ɗiɗon sumgoji e nder yimɓe mabɓe noon taw ko ɓen wiyeteɓe les anciens élus fodde kene ɓuurano gasa ancien élu démocrate en bindi ɓattake kañumen kala hollirde kay wonde yidde mumen kay ko yo kanko Joe Biden yo ƴeew neɗɗo goɗɗo kay dow landa ka nder landa mabɓe ka ƴeew neɗɗo goɗɗo kay wawa wonde mbiri mabɓe e ɗiɗon sumgoji tijjari tawa ɗiɗon sumgoji noon ko ñayi e lewru novembre aroru 2024 ko nde wonata sumgoji hooreje leydi kay kanko Joe Biden noon o ɗamini kay so tawi ala ko faali o ɗasdodirete koye biteɗo Donald Trump noon ko candidat landa républicain en e oɗo saaha joni gembiɗo kay gam yidde artude e gardigo leydi ndi saabu kay addinoma leydi ndi ko Joe Biden hebno polgu e sumgoji ɓennuɗi ɗi e oɗo saaha joni noon ko kamɓe ɗamini ɗartodirede ɗiɗon sumgoji musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji moon e ɗemgal Pulaar e sowto he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal ha mbawan yiiden to banggue nate ɓosojo ko Saydou Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah jogo mi jogo on.